ɓurɗo wawde fende fof ko kañum jeeyi peuple ko kamɓe jooɗe bureau ji climat ji ene gutta peuple o hoɗe tampere ɓe ndemat ha juuɗe putta so wargo heewe leydi men holto golle justice par ce que min mi naati kaso mi hulani rab mi hulani nadde kaso pour ganda ɗum ɗo eyyi ko on rab mbaɗami wa wage moon ko mbiyami ko yo liggo rek so tawi ko sogdemi kaso ɗum mi hulani mo eyyi ko nande farben gom comme farbo gom ko mairie Agnam Kalidou wage mum ko mairie Boki Diawwa mais minen ko Kalidou yo ustu reedu makko mawdu wa par ce que ko population funno ñamde fof o waɗi ɗum e reedu makko ɗum noon kala mbaɗo rapport ko messageur rap saɗa waɗa ɗum ko ɓendinat message mo ɓendintaw noon a waɗat révolte ganda kaɓonoɗa ko heewi wa mais darade ne yima affaire en baguelen guilɗi en moom mais no garmi nde noon mi tawi raaɓo ene mayno ɗon garmi gummitimi ɗon raaɓo ha kemmi wadde hen quelque son uji mbaɗmi hen mixé ɓoa ha hunde yeehi wa après mi rewi concert aji jeeri en Dakar en ko nande Sisas en Douta Seck en fof mi ngabbi. assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe assalamu aleykum bandiraɓe diaspora ɓe assalamu aleykum bandiraɓe fuutankoɓe hande miɗen ɗo école Wakhinane hande ɗo mamiɗo évité ko goto danan biteɗe Dj Jo mo ganduɗa haala mum no haale passe partout kala to jaaɗa guilay Fouta guilay Mauritanie foof haala makko haale hande arno ɗo koye Rappula Rese Faye Didi Assamba wiyama Dj Jo ɓe simala Rappula Rese Faye. assalamu aleykum bandiraɓe sehla mi salmini kala ɓiɗɗo pullo Mauritanie Sénégal ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamdam ha safi ɓurtani mi salmini kalto pullo wawi wonde e mbaɗa salmina moon kikiɗe hannde ganduɗa ko weltare wa DJ Alsan noddi Mr Jo hannde notima so DJ Alsan noddi noon ko Rappular ummani o noddi Mr Jo ko weltare yam mina par ce que ɗum ɗo weeɓani eɗen ñaagui Allah rek yo Allah hebbin ɗum e leñol ngel inchallahu rabbi aɗa mbi nande DJ Jo quoi par ce que mi ɓooyi nande inde ma e concert ude e festival ude e passe partout mais ko addi ɗum DJ Jo ko ganda ko gorko ɓoyde yidde rab dal ko gorko ɓoyde yidde rab ganda ɓooyi yidde ummanade Rappular wa nawde ɗemgal ngal ganda to woɗɗi eyyi jibinami ko nokku ene wiye Gawol par ce que ko ɗon jibinami ɗon gandumi ene wonno rapport uji ni ene wonno rapport uji mi tawi ɗon rapport uji ha heewi mais no garmi nde moom par ce que niveau mo gaddumo e talent mo gaddumi o par ce que wona mantude hooram neɗɗo moom ko mbiyata mbaggu hanggata hoore mum mais no garmi nde noon mi tawi raaɓo ene mayno ɗon garmi gummitimi ɗon raaɓo ha kemmi wadde hen quelque son uji mbaɗmi hen mixé ɓoa ha hunde yeehi wa après mi rewi concert aji jeeri en Dakar en ko nande Sisas en Douta Seck en fof mi ngabbi eyyi so ganda ko gorko mum jiɗɗo raaɓo jiɗɗo Rappular gummaniɗo Rappular te inchallah ko ɗum woni ɓerdam inchallah mais aɗa andi mi presque min nani kadi ko aɗa waɗa préparé goto projet o min noon a jaggantawo date mais projet o ko tahi ɗum ummade carrément projet o tagui ɗum ummade par ce que waɗino tawuji mi wayre hip hop mi wayre game he mais ko mbiyata ko deƴƴere wona yejjude ko pulaar wiyata ko mi ɗaccani hatta mbaɗa ligguno ɗum ɗa si yeeha ɓoy noon mbimi fatmi waɗa projet mi holla yimɓeɓe Mr Jo talent gonnoɗo on talent heddi ha joni ɗum tagui gandimi wadde projet noon hawnaki ɗo e Tabaski en inchallah mi ƴeewa yaltinde projet o tagui em wadde projet o dal ko yidde ɓamtude Rappular ko hokkude ko andinde waji ɓe fulɓe ene jogui rappuruji en jogui rappuruji joguiɓe talent wa fulɓe ene jogui wawɓe eyyi Mr Jo en ko ɗum ummani ɗumen o ummanade ɗemgal ngal dal min ko ɗemgal ngal woɗi kam wa Pular o woɗi kam Pular o waɗma aɗa andi presque sen amen ɗo presque aɗa andi ɓe mbi Rappular o joni koko daari te ne heewi boyde mo ganduɗa ne jogui talent mais pour ɓe jalta woni probléme mais en tant que an DJ toon wuuro moon to Gawol to est ce que woodi groupe aɗe ganduɗa dariɗe spécial pour Rappular o non ene waɗi groupe aji par ce que machallah ene waɗi boyji nan ɗon hannde o saaha ene jiiɗi hip hop o eɓe liggono hip hop o eyyi eɓe jiiɗi hip hop o eɓe liggono hip hop o mais avant tout d' abord moom ko mbiyami ko kala rapport mbaɗo rap haal Pular ganda yim ɗemgal Pular ngal eyyi so tawi ko Dakar ɗo gonɗa yimo e Pular tala mo mbawɗa jogade fof Pular hannde anglais ɓuurani Pular way sa yimi so ganda aɗa jogui talent rek so ɗemgal ngal nanama dal ko ɗum yiiɗa wa mais sa yi hannde rapport uji haalpulaar eɓe ene manki jaggodirde ko jaggodiral ngal kadi adi foof wa eyyi classe moom hatta e rap wa par ce que mbir moom sa wone lamba a wawa salade classe mais ko adi fof moom ko jaggodiral ngal ɓe ganda kadi ko ɗemgal ngal woƴi men te enen fof ko ɗum gummanteɗen wa eyyi ɓe mbasa bonnude gueemo dal te yooɓe mbaɗa représente Pular o min ko ɗum woni yiyandam kala mbaɗo représente moom yo waɗa représente hip hop Pular ok soɓe heeɗimami dal yo rap Pular ummo yo demgal Pular ummo ha dow mais avant tout kadi an rap Pular o nana yaa walla yahani o saaha moom machallah joni moom ko puɗɗi en yiide machallah par ce que nden en wonno complexe rap Pular o nden a yiyatano rapport daroɗo en yaltini clip te rap Pular hannde hol ɓooɓe rap ko nande duggu demen woɓe ɓooyi rap mais eɓe joguino complexe
complexe ganda darade Dakar e nder Dakar ne yima pular e jogino on complexe mais machallah hande boyji ɗi nan aroɓe lesɓe guitti ɗum te Miss Zo mom min mom mi ala complexe kaldo jami ko ɗemgal pular ngal mbaɗami représenté par ce que mi yeehi ɗo concert aji Dakar kewɗi e rapport uji jolfuɓe nanta hay komi jimami ko mais so mari ko pular piyanta mabɓe so ham ko pular freestyle ko pular mi hollaɓe min komi pullo ko pulago yoni kam ko pulago weeli kam te ko pulago gummantomi inchallah te ko nden haare golmi ɗum woni combat am. ok joni tawde combat ma ko ɗum ko darga ma fof kadi ko ɗum ko mais onon toon kadi wuuro mon kadi quoi kodi heewani kadi caɗele gonɗe toon ko aɗa andi Fouta gonga ni reprude Haalpulaar ne keewi mais pour kaala caɗele Fouta kadi heewani reprude mbaɗoɗo ɗum quoi. non jiiɗaɗo min ko wiyata ko anglais wiyata ko rap révolution afro américain sur le podium hip hop a waɗat révolte rap wona darade ni yima mbaguel rek ko bonni rappuruji hannde kewɗi koko darade ni yima séri boy namnala bugnala ɗum hannde par ce que il faut goytaɗa yimɓe mette yimɓeɓe ko yimɓe guuri ko hannde ko manki Fouta ko woni heewi surtout minen diwan amen hôpital uji ene manki toon ganda ɓe liggayi mairie ji ene manki toon ene goni e mairie ji ene nangga kalisaji ene ñaama liggaki mbaɗaki hannde ɓiɓɓe fuutankoɓe ɓen tampi guilay taliji moƴƴi ganda hôpital uji sukaɓe kadi en jiiɗi janggude mbawa collège aji kewɗi en foti waɗede hannde e nder Fouta wa ɗum noon kala mbaɗo rapport ko messageur rap saɗa waɗa ɗum ko ɓendinat message mo ɓendintawa noon a waɗat révolte ganda kaɓonoɗa ko heewi wa mais darade ne yima affaire mbaguel en guilli en moom ɗum min mbaɗa yima guilli mi salaki yimde mbaguel joni an somi nanimiɗa an ko classe dariɗa quoi joni an hol rapport suusa yima affaire u mbaguel taw haalan caɗele Fouta quoi taw ko dari ɗum yani rapport wonɓe less bi quoi sa suusi noon kala non min mi hulata rapport wonama min comme gorko cuusɗo bone wa jame bone fof mbaɗa wawi kala ko ari mi bismoto so jam ari mi bismoto so bone ari mi bismoto min mi wulani rapport kulɗo classe te mi wona rapport caltoɗo classe eyyi ko mbiyami ko rek yoɓe gustu komi jimata affaire mbaguel ko affaire guilli ko e mbawi yimde guillimo wa mais yoɓe gustu yoɓe goytan metti yimɓe par ce que rap ko ɗum umin yimɓe pindina yimɓeɓe ko message ganda kalna ko natata e noppi yimɓe guila génération o hannde taw soɓe keɗima oɗo rap ene wawi fewnudeɓe rap ene fewna rap ene fewna ene bonna eyyi waɗoɓe kilibaji salteji kilibaji bonni ɗi yoɓe gustu ɗum wa ɓe ganda ɓe mbaɗa rap dewɗo lawol taw so neɗɗo heeɗi te surtout ɓe mbaɗa représenté culture o wa eyyi sa woni pullo so tawi aɗa waɗa représenté ɗemgal ma culture ma poɗɗa ƴettude par ce que culture mo mbatta goɗɗo culture américain ji ɗi walla kanaji ɓen jeeɓatama eyyi sa waɗi culture tubab daratama sa yi hande bammal en yaaha daro Angleterre en hocca tengade ene waɗa ko hollude culture pular sa yi Youssou Ndour en ko noon ɓe kollirat ko culture Sénégal ɓe kollirat ko culture leydi mabɓe ɗum tagui neɗɗo jogo culture ma culture ma mbawata nawde ha jeeɓeɗa comme ça la simmi heeɗimama dal tubaab o sohlani instrument sohlani haydara sohli ko koddu en guila e kora en ɗum tubaab o sohli mais aɗa guilana aɗa haala yimoɓe affaire o lofɓe mais an susa haala inde meɓe ko holɓen mbayni leydi mi mbayni leydi hande rappularuji ko jiimi hewɓe eɓe mbawi eɓe jogui talent eɓe jogui flow eɓe mbawi tagade beat mais komi jimata affaire love ko ene heewi guilay hande rappuruji kewɗi Mauritanie Sénégal Fouta Mauritanie Sénégal ko ɓuuri hewden ko rap love ko nande advesen woɓɓe ko nande nanɗon rek ko nande babsi biɗen rappuruji goɗɗi nanɗon rappuruji on tokoson cewgon kon foof nanɗon ɓen hande ɓe koccata ko soñi mabɓe ɓe mbaɗa love eɓe mbawi tagade bit eɓe jima ko waɗi fayida mais yoɓe jim ko yimɓe nanata wa min ko ɗum waɗi fayida joni an kono ma esprit ha gonɗa en rapport quoi guila e rappelare o ko hol dana jiiɗa ha wonma esprit ha gonɗa rapport yimɓe andude quoi min raɓa halpular mom ko goto mbawɗami heɗade rappoular te ha joni ko on mbawmi heɗade rappoular woni roi hemsi eyyi mbaɗa waɗimo idole wa par ce que min mi yaɓɓi guila mi suwa nadde rap mi ummodo wuuramen mi yaaha concert aji koyngal pour yaade concert roi hemsi wa eyyi ɗum fof ene jeeya par ce que mi heɗorno son uji makko ɗum ene jeeya ko ɓeydi yiddinemi nannudemi rap par ce que ko weeli kam e roi ko pular ɓolo yimata hande roi nana ha allemand en goɗɗumen mais ko pular waɗat représenté wa min ɗum weeliyam e makko ɗum tagui min nane ƴeftumi ɗum ɗo am volontaire am pour ummade ɓamtude ɗemgal pular wa ok yo rakam ɗo goto fissa mi ƴeew ka rapport walla wona rapport non ɗum watta probléme bisimi sincu allah rapport yo allah yurmo li fa komi baba rap min mi ala longt misilam ne boni il faut mi nata joncto ballomi kar was mami fiɓe madame Schenk hikka mayde hella yumum MC wadde rento komi bawɗo rap bonɗo bindi bandi bindi gandu bindi an ka bayde bindi ɗayɗo bindi puɗɗinnomi caami mbaɗa moƴƴi flow jeeri ha e walo so ko rap jante ɗemgal pular ni go ok jaajëf haalama yoori feewi mais vraiment fissa kadi machallah quoi enen presque rappelare ha joni mais joni an presque mi nani noon a waɗi préparé aɗa waɗa préparé goto clip baɗɗo doom quoi istala kadi son kadi mi nani kadi yaltanto mais aɗa goto projet mo ganduɗa haala foof haala mum foof no haale mais projet holno goppirta uniquement pour yalta quoi non projet o moom ko liggade mo gonmi par ce que o saha mi fuɗɗimo nannude quelques son uji e studio wa nana studio ni
eyyi projet mom so dañama noon ɗo ha tabaski wa par ce que tabaski woni événement mawɗo par ce que tabaski hangadin yimɓe fof kawrata fuuten mi wawa wadde fouta concert aji Dakar en Mauritanie Sénégal Guinée kala ɗo wawi wonde moom min kala to ɓiɗɗo pullo wawi wonde andu Mister Zo inchallah ko toon yiiɗi yettade wa kala to biyo mbimami woni raɓamo ko ɗum jimmi yetto Mauritanie Guinée par ce que min maayo ala keerol wa raɓam ala keerol te musical ala keerol eyyi ko on rab mbaɗami te on rab inchallah gumminimi wa mais mboɗome projet te mbaɗa anni wadde hay son so après somi waɗi son mi ƴeewa wadde hen clip taw ganda ko clip baɗɗo dalwa so yalti ɓe ganda haalpulereɓe moom ene jogui rappuruji joguiɓe talent eyyi ɓe ganda enen moom en jeeɓani ga ka belenden duɓen par ce que eɗen jogui rappuruji wawɓe Mister Zo ko ɗum yiiɗi inchallah ɓamtude représente pulaar o inchallah ok rappular université ha joni eɗen ɗo e wakkinan nusam mais joni an émission danaka joni gasa quoi joni hole woni dernièrement mo par ce que nane mi nani aɗa haala caɗele wuuro moon mais onon toon mairie o no wiyete mairie o ko adi fof ko mbiyami yo ɗaccu mawnide reedu makko ndo liggo yo liggo par ce que neɗɗo sa wiyata ko ala haala inde de ko rappular Yessa Faye ko ɗon ɓuuro o wuulo ha quoi ala hulde quoi no wiyete non mairie o wiyata ko Kalidou Wague kanko woni mairie Ɓoki Diawe Kalidou Wague par ce que sa ƴeewi mairie Ɓoki Diawe ene mawni hannde eyyi ko nande farben ngom comme farbo ngom ko mairie Agnam Kalidou Wague mum ko mairie Ɓoki Diawe wa mais minen ko Kalidou yo ustu reedu makko mawndu wa par ce que ko population funno ñamde fof o waɗi ɗum e reedu makko mais ɗum noon moƴƴani wa par ce que sa yi hannde Fouta ko manque ron ne heewi hôpital uji laaɓi kewɗe ne manque ron ganda sukaɓe hayso jiiɗi janggude mbawa sa ƴeewi hannde région Matam normalement en funa wadde université o wa en funa wadde université ganda ɓe mbawa janggude toon ɓe mbasa arde Dakar ga ɓe jangga guila e collège aji e lycée ji e goɗɗum ne foti waɗede wa mais sa ƴeewi hannde ko ardiɓe ɓe koɓe ponno waɗande ɗum population kamɓe koccata ɗum ɓe mbaɗa ɗum e deedi mabɓe ɓe garta ga so ta élection ari moom ko mbiyami ko population woto jaab funtede wa ko adi fof kadi mbaɗi wiya kadi guila e gouvernement o yoɓe jettira population Sénégal ɓe liggoya Sénégal ɓe ganda ko population hokkiɓe laamu wa ɓe jettiro ɗum en après inchallah momi hokki hen firista so Allah jaaɓi ok guila inchallah donni mi nan ɓe sandari Matam jaru édifice o nana feene quoi doni para quoi ɗum kadi so paari kadi ma ko ballal Fouta kadi ko ballal kadi sukaɓe Foutankoɓe mais joni an hole woni dernièrement mo quoi par ce que ko jidda haalde carrément ko musma goɗɗum e goɗɗum quoi darñam mo ko ɓuuri musdeme rek laabi Fouta yoɓe pom ɗum guila e pomuji par ce que hannde kala Foutangue ne anndi so toɓo toɓi rek a wawa nadde guure ɗe a wawa yaade pomuji fof kelot pomuji ndiyam bonnat ɗum par ce que ko wasde yeccirede ɗum tagui mbiyami ardi men ɓe kamɓe poti darade ɓe jecciro men ɓe ganda population o waɗiɓe toɓe goni ɗo eyyi mais wara naate mairie rek walla keeɓa poste ma rek jooɗoɗa jeccira mbasa yeccirade population ɗum noon wona hunde fewde wa eyyi yooɓe liggo dal yooɓe liggo ɓe jecciro men no fewi wa surtout kam mairie Wague min kam ko on kalden par ce que koye mairie makko gonmi koye commune makko gonmi min moom guila o laami hannde ala ko jiimi o liggi wa o liggaki ha e o liggaki hay dara guila e télé ji guila e hôpital uji ala fof ko liggi toon anmi ko kulanmi émission para mairie Wague habbe ma junngo non min ala probléme mi hulani kaso sa nani ko rab ko révolution min ko rab révolution mbaɗami par ce que min wona rapport kullo reedu wa walla rapport kullo kaso walla kullo mayde par ce que a naare rab ko mission mayde e kaso fof a ɗaminoto min moom par ce que min mi naati kaso mi hulani nadde kaso pour ganda ɗum ɗo eyyi ko on rab mbaɗami wa Wague moom ko mbiyami ko yo liggo rek so tawi ko sogdemi kaso ɗum mi hulanimo mais ko kalanta mabɓe ko ɗum moom mi yaltinat ɗum e ɗemgal mi haalnaɓe ɗum par ce que ko population nelimi hannde ko représente population mbaɗanami e min ko mette mabɓe goytanoɓe ko haɓanade mette mabɓe ko ɗum waɗi kam ɗo wa ok joni an wokkami ɗo goto fissade dans émission danaka gasi ok raynañu doomu rewmi à cause de politique rest in peace Baba Kana fii maire yi e pa yi sonno nanci marché yi ñaata doomi rewmi ñu ngi des ci ndox mi huɗaɓe mbuuri men politicien ji kewi ko kotte ɓurɗo wawde fende foof ko kañum jeeyi peuple ko kamɓe jooɗe bureau ji climat ji ene gutta peuple o hoɗe tampere ɓe ndemat ha juuɗe putta so wargo heewe leydi men holto golle justice Wali Aziz Dabla mbokku Lissa Tine ba léegi ñu ngi jooy justice jaajëf haalama yooɗi feewi e ko Dj Assane Mbaye rewnoɗo e rapport am vraiment haalama yooɗi feewi e rappelade Yessa Faye mais inchallah mbaɗi e gaye kom ha goɗɗo numéro inchallah ko mbiyata ko leggal ɓoyde ndiyam wattani ɗum noro ko mbawmi yaade fof mi wawi jidde e stam groupe am woni soldat ji bedda mi waɗiɓe bégue kamɓe foof kala jiɗɗo Mister Zo gawol Dande Maayo ganda jeeri ha e waalo kala jiɗɗo Mister Zo mom mi waɗimo bégue wa e andu Mister Zo mom nane lawol Mister Zo kala to wonnoɗo hannde ɓuuri ɓeydade wa inchallah
mboɗo men lawol so Allah jaaɓi woroɓe kul woroɓe paayi bagasuji gulɗima ngar kadi mi weltanimama an DJ Alassane Wa mi weltanimama no feewi par ce que DJ gumaniɗo ɗemgal pular kaɓantoɗo ɗemgal pular jiɗɗo ɗemgal pular cameraman o inchallah e cameraman o kadi mi weltanima wawi yejjude cameraman par ce que kanko woni gueɗe ɗe wa hande sen jaltiɗo kanko tagui kanko guila subaka machallah hande kilibaɗi nasiɗi fof hen dem kilibaɗi joddiɗi dem kilibaɗi boɗoɗi dobdi dem kilibaɗi kubboɗi passe partout du monde na haaleɗi eyyi ɗum mbiyami kay kala rappular mom kala baɗo rappular yo ar jokkodiri e makko so yiiɗi clip leerɗo par ce que hongo jiimen hannde machallah min tournino clip min e Balak Soldat eyyi ɓoyan ko min gummi hen min paari émission e leerde clip mom ala to jiime so wona to makko clip makko ne leeri te omo newi te omo wawi liggey makko voilà te o haɓata e liggey makko liggoroɗo mom so tawi a haɓata rek a fewna ɗum wa eyyi ɗum tagui mbimi kala baɗo rappular mom yo ar jokkodiri e makko wa machallah ko guerrier ko jambara mom ane makko ndanni dal oɗon darani ɗemgal ngalan yes haalama yooɗi feewi añum golle hip hop sa nani golle amen waɗi hip hop uddiɗo noppi ma keɗoɗa rappular rese fayi comme sama gars ha goddo numéro rappular ko dow fayi rappular ko dow fayi jaajëf Des façons no di min de mamin